لا إله إلا الله. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. bandiraɓe dental islam dulma mi calminama. wallahi oɗo oto joni telli men mi telli tan o yeehi même pas 2 métres 3 métres o waɗi accident waɗi maaɓe heɓe wonnoɓe oto ɓe foof maayi. caggal accident musɗo badɗo e laawol Fuuta ñande 3 lewru août to Guédé Santhie laamu leydi Sénégal neli toon yimɓe mum ngam ƴewtade e yettinde duwawu e ɓesguji sankoraɓe jagorɗo kalfinaɗo ko fate développement communautaire de l'équité sociale et territoriale hono Samba Ndiobène Ka ina arta e sababu gargol mabɓe e oɗo nokku ha tengti e jettingol duwawu ummorade e mawɗo leydi o e dendagal gouvernement o foof. Guidotomi ko yettude Allah julde rasoul alayhi salatu wasalam mais aussi addi amen ɗo hande tan ko gueɗel gotel woodi musiba mo gandanɗa mbo yani e bandiko mbo yani e leydi Sénégal mbo yani e président de la république ko naɓi yimɓe sappo e ɗiɗo wona cakan ɗum taki noon min gari ɗo hande ngam yettinde jaal mbo président Macky Sall e gouvernement muɗum e nder on ɗon jaal mo min jottini noon président Macky Sall wi amen yo min gandin population nani wondo hedde mabɓe hanki nani woni hedde mabɓe hande e nani woni hedde mabɓe également jangga. Omo ɓeyda hen wonde yo ɓesguji ɗi paam eɓe ndendi e mabɓe nde ɗo sunare. minen ɓe gandanɗa minen jogui hande kala koni solidarité nationale président wiyata yomin jaa min ɓaɗoɓe min balloɓe min jagguiranoɓe e bawal amen. e wiide makko kala ko foti waɗede hen maɓe mbad ngam ko fewte safaruji gañiɓe ɓe. mamin jaa toon jooɗi e nder ɓen ɗon hina waɗi ɗiɗo tampuɓe min kalde gouverneur pour ɓe mbawe naɓede ko ɓuuri yawde ɓe naɓe Dakar ngam ɓe ñawde e nder ɗum ɗon minen ɓe gandanɗa minen jogui o volet solidarité nationale kala ko foti hen waɗede mamin mbaɗ ɗum ngam ɓe garta e jammo en ngam ɓe garta. e teskuya gadiɗo hollirama wonde ko otoji ɗiɗi pelmodiri kena tolno e yimɓe 14 mbasi hen pittali mumen fodde yimɓe 13 pawɗi ina gondi e gañanɗe musɗe laamu ngu noon holliri wonde maɓe darnu peeje e peccorde ngam ustude ɗiɗo accident ji.